Heeditoɓe suudu Kode Radio International Abuja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin e hande barkamin e waftugo hader Kode Radio International Abuja. Iga ɗo o lamorde leydi Nigeria. Kode Radio International Abuja ɗon waddana on kubaruji e rahotoji iga lesɗe fere-fere nder duniyaru. Dow mita 97.5 iga jamdi 8 yawgo 8 e reta. Wakkatire Nijar, Nigeria, Kamaru e Chadi. Inde an Khadija Usman Aduwari gaskiti fo ɗongo on taskaranci amin ɗi hande. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande inanta Umaru Aliyu. Aran da ko e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu holli mettam ɓeram dow wujjuki fukaraɓe ha diwal Kaduna be fayiɓe ha diwal Borno. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan jam'iyaji Senegal fuɗɗi kampen ha cuɓol ngam subtugo ardotoɗo lesdi ndin keso. Nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan laalawal malla bo kombowal rondingal nyamdu ko hewti ton 200 fa'i gallure Gaza. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu holli mettam ɓeram muɗum dow wujjuki rewɓe fayiɓe wato refugee ko hewti kombi 200 ha diwal Borno be fukaraɓe jangirde primary wuro Kuriga nder hukuma pamara cikun ha diwal Kaduna. Nder andinore nde sare laamu Nigeria wurtini, Tinubu wi heɓi bayanu iga soje'en lesdi ndin dow ko larani lamaru man ɗiɗi fu. Ha o hokki umrore dow hukumaji rento lesdi ndin yawna tetingo nangaɓe man, nden o sinkani iyalu ɓe masibo man yani dow muɗum, hawtade be tabitingo ɓe dow ɗo seɗɗa bandiraɓe maɓɓe be ɓikkon maɓɓe gartanan ɓe. Haragare Tinubu wi kala huwoɓe kuuɗe ɓaleji ha lesdi Nigeria fu wurtinte nden hiite bana no didaɗi lesdi Nigeria holli. Enough is enough, and I call on the state governors that once we take hold of them, they deserve capital punishment. Dada Sare ardiɗo lesdi Nigeria Senator Oluremi Tinubu CON ewni gomna en diwe be wakili en jawleji majalisaji lesdi ndin ɗiɗi fu wato majalisaru wakili en be ndotti en waɗa didaɗi ɗi hitata wujjoɓe yimɓe ngam cede kitambareki ha lesdi Nigeria. Oluremi Tinubu wi non yaake o yidanno be rewɓe ardiɓe jam'iya laamotonga ha lesdi Nigeria wato APC ha sare laamu wato Asorok. Remi Tinubu wi saggarle en wujjoɓe yimɓe ngam cede ngala imanu ko petel yi'ugo ɓe sendirta debbo malla bo ɓingel. Remi Tinubu sappi bana wujjugo fukaraɓe primary ha diwal Kaduna. Ɓikkon on kon ɗacci saroji maɓɓe ɓe dilli tefuki andal, nden ɓe ngujje ko en andini ɓikkon on latti mawɓe jango. Kala tefuɗo nattingo ɓikkon fuu tefi nattingo jango meɗen. Ngam man dole en gaɗa didaɗi ɗi hitata nattinowo jango saroji men fuu kitambareki. Nden Oluremi Tinubu tefi rewɓe elta ɓikkon muɗum dow ɗabi'aji boɗɗi ngam hisnugo ɓe nastugo kuuɗe ɓaleje bana saggarleku be nanguki yimɓe ngam cede. Kanko ma yaake o wolwanno ardiɗo jam'iya APC lisar rewɓe Dr. Mary Idele yetti Oluremi Tinubu be kuuɗe wallinde ɗum office mako dogginta lesser lemaru Renew Hope agenda ha diwe lesdi Nigeria fu.
Dr. Mary wardi ha office Oluremi Tinubu be ballo mako wato Hajiya Zainab Ibrahim be ardiɓe APC wakkere lisar rewɓe ha buttuli Nigeria jego fu. Tefoɓe subtego ngam laatago ardiɗo lesdi Senegal les jam'iyaji fere-fere fuɗɗi doggingo campaign hande Asawe ɗo. ɓaawo ɗum hoosi asaweje ɗum ɗo waɗa wankore ha lesdi ndin dalila ɓamtugo nyalade waɗugo cuɓi ɗin. Yimɓe 19 on ɗum dungani darago ha cuɓi ɗin. Ɓe ɗo mari wakkatiyel seɗɗa on bo ngam waɗugo campaign. Yi'ugo cuɓi ɗin gaɗete yande 29 lewru ɗo wato March ɗo. Cuɓol ngol ɗo on bo latti ɓurdungol waddugo ferotiral be kajotiral iga ko lesdi ndin heɓi ndimu hoore muɗum duuɓi ko ɓurata 16 ko saali. Iga aran ɗum taskitino waɗugo cuɓi ɗin yande 29 lewru Februari saalindu ɗo. Amma ardiɗo lesdi ndin wato Macky Sall ɓamti cuɓol man yaago yeeso. Kunde bo nde futtini wankore be umminki hakkilo ha lesdi ndin. Lesdi Afrika fombinari andini dow fuɗɗi nyiɓugo mahol hakkunde lesdi ndin be lesdi Mozambique ngam faddugo wowɓe nastugo lesdi ndin ngam wujja motaji. Lesdi ndin wurtini ceede dala Amerika ko hewti miliyan 2.7 ngam nyiɓugo mahol man. Mahol bo ngol ɗum nyiɓirta be siminti marngol buttuli 3. Andinore soje en Afrika fombinari man andini dow jotta woodi kompaniji soje en fere-fere 15 on ɗo renta kerol hakkunde lesdi ndin be lesdi Zimbabwe, Mozambique be Lesotho. Keri bo ɓurduɗi maruki ɓilla. Kombowal malla bo laalawal rondingal kare wallinde ummani yaago Gaza. Ngal ummi ga lesdi Cyprus, leddi bo lattini nder lesɗe Europa bo ɓurdundi ɓadago Gaza. Ɗum ɗo tammi yottago magal ha Gaza dow ɗo be nyalɗe 2 ko 3. Laalawal mai ɗo rondi kare nyamdu ko hewti ton 200. Ɗum dental hokkowal wallinde iga lesdi Amerika andirangal World Central Kitchen annini wallitigo ummatore Gaza. Seyni kadi ɗum anda ha ngal tammi darago jippina kuje ɗen. Yi'ugo lesdi Isra'ila wonni darorde laalaje wonde ha Gaza. Rahotowol iga lesdi Indonesia holli laanyoɓe pirowal ha kompaniwa Batik gonga ha lesdi ndin ɗani wakkati pirowal ngal ɓe laanyata ɗo ha dow asama. Seyni kadi jawmirawo waɗi botungol pirowal man rondi ngal pasinja en 153 do'ai. Ɓaawo ɗanugo kombi minti 28 goto nder laanyoɓe man fini. Nden hiriti pirowal majum luuti hedi handi ngal husita. Iga ɗon on o findini ɗiɗaɓo maako bo lattiɗo totuɗo dow maako. Nden on majum wolidi be Jakarta. Iga ɗon on ɓe mo'itini alƙibila pirowal majum ngal jippi bo jam. Hukuma hakkilanki shanu jahale be piroje lesdi Indonesia umri kompaniji piroje ha lesdi ndin fu tabitina laanyanoɓe maɓɓe fuu heɓi siwtare kende ɓaawo jahangal fuu foddeko jahangal gongal. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Ayatama Umaru Aliyu. Min duuɓi am jeeɗiɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be Pulaku. Nder taskaranji amin ɗi hande jotta da taskaram durgol e demal hawtade Ayuba Lamiɗo Munyal. Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka meɗen belerto fottemo nder taskaran durgol e demal. To min daranta on hunde kome mani durgol inanta demal.
to hande min Ayuba Lamiɗo munyal arroto waddano ki on taskaran durngol idemal to min daranta on lamar durngol der diwal Benue wongal wayla cakantara lesdi Nigeria. to mi heɓi yewtuduki igo oto nder waynaɓe joɗiɓe nder diwal Benue ɓe mo ittinon jonde ginnanki taskaran kam. aran no inde maɗa? Inde an Abdul Karim Duro. Abdul Karim Duro. na to an gaynako Duro nder diwal Benue to mi yeneteno iga de fuɗɗuɗa durngol nder diwal Benue. To maka dai mi kakanni da iyaye. Wato ɗoni ummiɗa? Ɗo mi ummi. Daga mama ho fuy ko ɗo ummiɗa tawɗa yon Duranay. Tabbas ɗo mi ummi mi tawi Duranay. Na. To diwal Benue waɗino inde dow fitinaji feere feere hakkunde duroɓe e remoɓe musamman e gomnati Boymawa salinga nga Samuel Oton. To nga wattunongol diɗangol riwki nayi ko nande e ɗum har wadduki gonnati a Oton yettini laamu dilli goɗɗum gomnati kesum watti wato fuɗɗi laamu e joni noye durngol yarata? To joni dai alhamdulillah in heɓi cigaba e jonde jam daga laamu ɗum joni dai in fuɗɗita e makamanci ira laamu ƴalunoɗum ko waɗi in riwana goɗɗo nayi warana goɗɗo nayi wara goɗɗo nanga kowa e sarki dura kowa e sarki dura iya haade ni i daddage ɗo haade hayni in so'odaki daidai to in joɗotono daga aran denno fu. To wodi kama to jawde o joɗotono e duuɓi gaɗa ton ganni gonnati wadde parti fulɓe wato ɓe ali ɗon ɗum e joni goɗɗe bigeje fu wato so'aka ndi. Joni haka goɗɗe bigeje so'aka. Amma wodi ton fuɗɗi yaadu kono. In fuɗɗi yaadu hay nani barazana kamma ɗuuɗi kishin so'oyki ira ɗum onni gonnaji waɗi o ton riwuki nayi nange kasheji to daga ɗon hay lortoroy gaɗa in so'oyi. Wato kama habaru ɗum heɓuno balɗe gaɗa wiki o ma gomnajo feso o hokki fulɓe wa'adu asaweje ɗiɗi balɗe 14 dow ɓe ɓurto diwal Benue. Yawwa. Kubaru ɗum wonno waɗi fulɓe ɓurtoroy gaɗa. Yawwa kanjum waɗi fulɓe so'oroy gaɗa. Gari taw nana no hunde yarata. To joni dai in ɗon ni kadi nder non ɗum hettani koye waɗata taw. Coma adalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito taskaran durngol idemal iga ɗo suudu radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. To noye nanuɗon ɗum habaru ɗum ga gomnati a kesa wi'i hokki fulɓe wa'adu balɗe 14 ɓe ala diwal Benue. Gaskiya habaru ɗum kam min nana belɗum ko seɗɗa min dulli ma no min gaɗa bone ɗum yarno in heɓino ɗum wutaki kowa no so'ototo woni jooɗo kamma min nani umminayi ɗum saabu ɗum denno ma ay ɗum joni ɗum ɓe umminta ma ɓuri ɗum denno halluki. To gaskiya woni nende umminani min hankali sosai. To kama onon fulɓe duroɓe nder diwal Benue to yene to no shawara no hani in tokka ɗi laabi hani in tokka ge so ittoa jonde jam hakkunde fulɓe ɓen e onon fulɓe ima remoɓe. To ɗum noon joni no hani waɗa tunda minon ɗo min ummi ɗo min andi ko moye woodi mawɓe ko ɓe goodi ɓangare ɗum keddi ɗum durata hetti to da ira non kamati irrara in joɗodo e mawɓe haaɓe in anda cewa in ɓe goni ɗon wane in keddi wuri kaza to e yi wonnere ko matsala goɗɗum ɓe irrarata e wane haaɓe ma bo to layfi ɓe gaɗi ko goɗɗum noon kamɓe ma andi ɗum maɓɓe ɗum ɗon kamɓe ma in andi ɓe irrarata bo fasali ƙungiya committee noon bono committee
heɓa ɓe in wato meti dow ko ummoy fu hamɓe ɓen arete kamɓe goni magayɓe ɗum may gida en na eyo ko moye to heddi dottijo fu amma no habdanay tigirde mum fu goɗɗum damuwa mi wawa ñippa ɗum to mi hay mi ada noon ɓurata shawori an jawdi hawrita kowa to heddi jawdi fecantide ladde wala goɗɗe bonne ñikkotirɗe ɗe wiyata era jawdi ɗuuɗi wonni ko goɗɗum kaza hayni ira bonnoy koye in dullata ko yiyata en siri o tiramo gesa in yoɓa wiya noon amma hawrutuki jawdi ndi taggukinde haɗɗuki kowa so'o to woni to kañum fu ɗoyta bonne ɗen i wala ira mo wala ko i wonnuma en hettata wala kamma jahayɗo hokka hoore amma lokaci ko kowa heddi to woni ko i wonnu i waɗa e bincike in hetta i wani wonni woɓɓe ma kawta woɓɓe jordude to wonnere waɗi ma en andi kawi wala goɗɗum in heɓte to amma ira ɗum ɗum kañum fo ɗoyta to ɓe woda bonne ɗen ma ni ɗo en hawritiri fulɓe joni to goto heeɓi hoɗoye wurire woyre to duniyaru koɗa innude wala keere hay gongo ya tawa ɗon way en heeɓi to en jooɗoto honno to bo doole bonne ummoto damuwaji daban to ɗum ni ko yahata on so ngoy noddago gaɗanta tamman gomnati e mawɓe ardiɓe fulɓe dow hawta koye jooɗo jam to ɗum ni gomnati iminon durayɓe e haaɓe ɗum fu in talakawa e makko yimɓe darƙasi makko to ni sireke jonde jam yiɗi jooɗo jam to o raara mawɓe fulɓe o raara mawɓe haaɓe ɓe nder ladde in jooɗodo in hawta koye waɗa shawari rano e warta bo noon no binoɗen nane ni raaɓe kaza kafo wono ko mitinni hi wane onon keddi kaza onon kakkilanta wuri kaza ko ummoyi fu onon to iya shawarida ɗum ko kaymi onon heɗitoɓe fuɗi fuu iɗo min gaddi ragare taskaran durgol idemal kande e asawere do darnde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyaymi on balen jam a jarama Ayuba Lamiɗo Muñal minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako haragare da taskaram qabli asawere inanta Ayuba Lamiɗo Muñal heɗitoɓe assalamu aleykum barka min beloriki potta moɗon nder taskaran kofli asawere so min gaddonoyta on kofli woɓɓe nder heɗitoɓe suudu radio kode international Abuja lildoytamin nden emin ɓilana on nate feere feere emin genata on dow nate ɗen min famuki no fulfulde wolwirte hande ma innimo mon Ayuba Lamiɗo Muñal ardoto waddanoyki on taskaran kam je aymi on heɓite jam toma dalla da fuɗɗiren e kofli inanta miijo Modibbo Abdourahmane giɗaɗo iga Jalingo kankoni arandejo bisimillah. Assalamu alaikum. Min wiyete Abdourahmane giɗaɗo gonɗo Jalingo leddi Nigeria. Miɗo salmina Ayuba Lamiɗo Muñal. Non bo miɗo salmina Amadou Juggo Bari kaalowo fulfulde radio FM Bolivar ha leddi Mamu leddi Lagine Guinée Conakry. Aywa mi salmini Mariama Diaro mo Taranga FM Gambia. Mi salmini Ali Zaki gonɗo ha Kaduna. Alhaji Amadou Maccu gonɗo ha Gabon leddi Gabon. Non bo kala gonɗo haɗo fu wala mo accumi to minon min ɗo mbi'a mba'antel ha Jalingo non min mbiyata ɗum mba'antel ko ɗum mba'ante wato ngamanga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jale wakkati da kofli
ɗum sakirawo moɗon Saydou Maccidiga ɗo Libreville Gabon mi hofnon on fuu moɗon wiya Ayuba laamiɗo muñal maɓɓitani en jawleeri may e noon Abdourahmane Giɗaɗo gonɗo Jaalingo journaliste meɗen mi hofnima boɗɗum welanima khayru Ayuba laamiɗo muñal mi hofnima ma mi welanima khayru e noon Alaji Ibrahima mo Dake emi hofna Ali Zaki gonɗo Kaduna mi hofnima fuu moɗon e to kadi kala keɗitotoɗo Code Radio International pat hofnama yelnama khayru to minon ni to bana Abdourahmane Giɗaɗo wini ba'antewa to bana ha min ɗo kam reta fuu yimɓe andiri se a wiya moto bo kadi na ɗum fulfulde to machallah on kofnama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jawleeru ke ay wakkatire kofli on komnama fu moɗon mi wayri wangugo nder jawleeru ɗum suhlede hande jango mimo moɗon Isa Mouhammad Giɗaɗo ardiɗo kawtal jawleeru fulɓe Empowerment and Development Association. Mi yettina kofli am daga ardiɓe KRI fu Code Radio International Abuja Ousmane Cheikh Ousmane yawgo Umaru Aliyu non bo mi hofna Ibrahima Romo Dake non bo mi hofna kala kuwowo e KRI fu ka wakili en maɓɓe to ɓe goni fu mi ƴami jam maɓɓe non bo mi hofna ardiɓe jawleeru fulɓe Empowerment and Development Association Alaji Moussa Garga gonanɗen Douala Cameroon ardaniɗo lisal Cameroon non bo Ndudi Also ardaniɗo jawleeru lisal Niger ardaniɗo jawleeru lisal Mauritanie Ibrahim Diallo ardaniɗo jawleeru lisal America Mamadou Gato ardaniɗo jawleeru lisal Saudia Yusuf Dikko non bo ardaniɗo jawleeru liseji feere feere ɓe Ghana Niger Benin Republic ɓe fuu ɓe kofnama non mi hofna Alaji Bobbo Diawoy daga Joola mi hofna derɗiraɓe fuu mi ƴami jam maɓɓe mi hofna derɗiraɓe am Awal Mouhammad Giɗaɗo Sanusi Mouhammad Giɗaɗo Chouaibou Mouhammad Giɗaɗo Hawwa'u Mouhammad Giɗaɗo non bo mi hofna Nafisatu Mouhammad Giɗaɗo Hassan be Husseini Mouhammad Giɗaɗo ɓe fuu maɓɓe non mi hofna kala goto fuu wonɓe nder Nigeria wonɓe Cameroon wonɓe Chad RCA Sudan Sénégal ɓe fuu maɓɓe kala pullo to woni fuu mi hofni ɗum mi ƴami jam muɗum o moɗon Isa Mouhammad Giɗaɗo wiyata en assalamu aleykum. Assalamu alaikum kofli KRI on kofnama on gelanama kayruji ɗuɗɗi on beltanama be asawere nde bo on jurama sanne sanne non mi Alaji Saydou Maccu Libreville Gabon a hofnama e non mi hofni Ibrahima Romo Dake mi hofni Abdourahmane Giɗaɗo Jarumay e non mi hofni Nuhu Alhaji Yusi Magnaɓi Abdou e noon Umaru ɓi dewatano Pula e noon sobiraɓe men toon fuu moɗon mi hofni on mi weltani on sosai waɗani en bo ɓe welcome Ramadan e min goto mo moɗon da bo ɓi dewatano Pula joɗiɗo Adamawa may ganga Cameroon hofnata on yelanto on kayruji ɗuɗɗi to Ayuba Sarkin haƙuri a hofnama e ɗum mi yerɓi min gi a windoyɗo a yerɓi to fulfulde amin Taraba Nigeria min mbiya ɗo machine to amma mi anda kadi kon English e noon Cameroon bo min ƴewna ɗum moto e ha Cameroon min ɗo ƴewna ɗum moto ha Nigeria min ɗo ƴewna ɗum machine to mi anda kadi on no nanten wonde fulfulde bo ƴewnata ɗum kadi on kofnama on gelanama kayruji ɗuɗɗi to madalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio Code International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran kofli asawere sai wala tafina mi amarya lalle mi no ango minani no yinde lalle mi no tegal jode mun indiron amarya be ango. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Modibo Ayuba lamuɗe muñal machallah wakkatire kofli KRA ko KR ko en to machallah Code Radio International to segiraɓe mi salmini on pumoɗo mi hawna on emi hawna kala pat fullo nanay ɗo ni woni Mr Oumar Mohamed Souleymane minane jeske emi hawna arraniɗo suudu radio o Modibo Ousmane Cheikh Ousmane e ɓawɗo nga Allah emi toro ardiɗo meɗen Modibo Cheikh Ousmane Cheikh Ousmane ngam Allah emi toro nomba makko emi ɗaɓɓita nomba makko ngam Allah Modibo Ayuba laamiɗo muñal gaɗanayal lawol
emi ɗaɓɓita namba makko inchallah. Modibo Ayuba Lamiɗo Muñal, mi wayri mi nanuma nder dental meɗen ɗengal fulɓe, mi wayri mi nana konngol maɗa aha woni bindanayi ɗo en diidaɗi constitution, amma mi nanata ta bolwata. To a jarama sen to mi nanima. Mi hawni sakiraɓe fuu ɗo en wakkatire kofli ɗo, amma gaɗe muñal inchallah. Mi hawni on no moƴƴi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe tilimɓe hawtaɓe ha jawleru wakkatire kofli KRA Abuja, on fo moɗon on kofnama, on gelanama kayruji ko ɗuɗɗi. Ayuba Lamiɗo Muñal, yettama ko ɗuuɗi, a hofnama, a yelanama kayruji ɗuɗɗi. Eno noon Abdourahmane Giɗaɗo Oumar Diarume, wonɗo Jalingo Taraba Nigeria, a hofnama ko ɗuuɗi. Iromo Dake, a hofnama ko ɗuuɗi. Ousmane Sew Ousmane, Oumar Aliou, Khadija Adouari, Ahmad Arab Azare, fuu on kofnama wakkere kodere o goto. Dediraɓe on fuu moɗon on kofnama, wala oɓe on ɗo wondi be sakijejo mon Yaya Isa Pullo Mayo ine, taweteɗo nder wuro Eboloba nder diwal Pombina leddi Kamaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko Radio International Abuja mi reno kayruji ɗuɗɗi nokkure nder woni fu. Min wiyete Amadou Mbulay, taweteɗo leddi Kamaru gonɗo Douala. Mi yelanima kayruji nokkure nder woni fu. Mi hofni Seydi Maccu, mi hofni Abdourahmane, mi hofni Dabo, mi hofni Oumar, mi hofni Ayuba Lamiɗo Muñal, mi hofni kala yimɓe wonɓe ha nder huwata nder Code Radio International Abuja fu mon mi hofni mi yelanima kayruji ɗuɗɗi nokkure nder mi hofni Ibrahima Dake, mi hofni Adija Atowari. To mi laari natal jippi to ɓe fulfulde kamɓe yona ɗum mba'antewa, ɗiɗɗima mba'anteɗi, to gotel bo mba'antewa, to pawal bo mba'anteyel. Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dental kode KRR International Nigeria Abuja. Mbali jam immeke jam on komnama on jurama on nyaganama Allah da'u horejo me en Haji Modibo Ayuba Lamiɗo Muñal, a hobnama, a jarama, a tafanama kelle, haylanama kayru ko ɗuuɗi useni. Mi fuɗɗira komnagol an daga hoore en fuu iram on yaki Irama Dake. Mi homni Ali Zaki joɗaniɗo en gari Kaduna, mi homni Abdallah Saudia gonɗo hunadere Gawandere, mi homni Ousmane Shehu gonɗo huna Gawandere, kanko ma mi homni mo melanimo on ɗon no o witini machine kanjum ne en andiri ɗum e ngala wonde inde majjum gaɗa machine ni, to bo to inde woodi to Nigeria me en ɗo ngu tulli baŋnge fuu ga Allah eɗen giɗananen ngam ɗawtanen ko'e meɗen goɗɗum ilimu ɗum. Mi homni o mi yalani o minne Jamilu Musa hownata on daga ɗo o mina Niger State, mi ƴamani ko moye wala mo mi ɗali jeebaɗo wala jeebaɗo, minne mi homni o mi yalani o kayru. ɗo madalla heɗitoɓe fuu iɗa omin gaddi ragare taskaran kofli asawere kande e asawere nden iɗo omin darnata taskaran kofli asawere jenyiki en nasta lewru Ramadana derɗe e balɗe. To min fuɗɗata waddunoki on taskaran holko sumtoriɗon ɗume sumtoriɗon taskaran kamin boy waddunoki on nder lewru Ramadana kala hitande fuu. Min yala jomirawo wallahi en lewru Ramadana jam hawta e barjari gondi nder mayru. Jonta kam iɗo darnde hukuma suudu Radio Code International momon Ayuba Lamiɗo Muñal mbi'aymi on tawi to en kawri nder taskaran holko sumtoriɗon. Balen jam. Bandiraɓe puɗo en gaddi ragare taskaranci amin ɗi hande. Mo ittiɗo taskaranci amin ɗi hande Ahmad Arab Abubakar Azarai, kawtuɗo taskaranci amin ɗi hande ɓiliɗi dow yarugo Ayuba Lamiɗo Muñal. Inde an Khadija Usman Adwari ya ata on balen jam.